يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يتناولين يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يتناولين Allah tegi jago oburni daha jaga kahonoma bodomin musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere feenjayi ɓattake bindaɗo jaslari nayi mboyi hitande ujunaje nagase jeegom ɓattake men faati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnoɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambie guine diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min duwanima min ñaguimama duwaw alhamdulillah hande ko alarba nayi lewru mars 2026 eɗen jetti allah eɗen juule annabi o eɗen duwani jinnaɓe men wurɓe mayɓe kala ɓen yaaɓe ɓe yo allah waɗɓe e weluye mum to aljanna ille yiina ɓe heddiɓe kadi yo dusugo ɓooyi wonda e cellal hattan wonɓe hôpitaux ji wonɓe rendez-vous ji wonɓe galleji Moussa ɓene jahay haajuji mbawa jooɗade so jooɗima haajuji kumo moni foof ɗo woni yo allah rokku ɗum sago mum ya rabbi ya rahman alhamdulillah eɗen jetti allah eɗen belti saabu so tawi aɗa waɗa gollal ngal ene waɗa gartam seettade e seettade taw settoto ɗum kadi ko on guurɗo ɗum ene softina on baɗowo hunde kala kaɗa waɗa e aduna aɗa tina e kala saaha ko mbatta ko won changeoɓe hen won waylotoɓe hen won artoɓe hen won fewtoɓe hen won selloɓe hen won kadi taktotoɓe hen koye mumen jettenala enen kala ɗum woni isa jaa nasrullahi walfathu wa ra'ayta annasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwab alhamdulillah jetten allah juulene annabi o duumoɗen e istighfar kebbinen sadakoji yo allah ittanen caɗele hoto caɗele naate men ha tenti ɓesguji ɗi hande kala jinnaɗo nane fayi juuɗe dow hoore ande ɓesgu mum wonɓe leyɗele men wonɓe caggal leyɗele men kala hen ɗo gonɗa hande koko hawni kebbinen sadakuji e duwuji e moƴƴere moƴƴodirde ganden allah lorata hay goto allah torlata hay goto neɗɗo yoɓete ko golle mum guila e aduna e laakara ɗe kadi ɓuuri bon ɗum noon
kala ko golɗen moƴƴere yo Allah wanju ɗum e men wanja e ɓesguji ɗi welata jinna tan ko yiide ɓiyum ene feewi ene ɓamto ne wone peewal yo Allah rokku ɗum moni kala bi jahi nabil wara welata jinna tan ko yiide sukaɓe ne mbawodiri en nadiri ne piija ne jala ɗum so jinnaɗo jooɗiɗo ne welto ɗum woni gurdam kalne garɗa e galle tawɗa jinnaɓe ne dafa ƴeew sukaɓe jamala toon dey heddo noon so tawi jinnaɗo maayi goto foof nangga foti hel ɗakka babam yeehi nenam yeehi a waynaki aɗa woykino tawde ɓe guuri nde a rosata pittali mabɓe rosata pittali mabɓe ko nandiral rosata pittali mabɓe ko waade no moƴƴi e nanandeɓe ko moƴƴi ɓe mbaɗa feere fof ɓe mbasa nanandema ko boni alhamdulillah ceerno Haali Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama yimbara fini sa fini alhamdulillah bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garene jewte meɗen assalamu aleykum wa rahmatullah kala fomoroka ɓural kolle seɓure ɓuroɗowillare wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. mi salmitimama Seydi Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere kisal Allah e nden kamum yowonema en jetti Allah e nulaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde en gardini e ɗin calminali tedduɗe urɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e aduna en calmini ceerno men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ko ɗon calminen kaw Khalilou Mbaye ko ɗon calminen ceerno Abdallahi Khalil Seydi Mbaye en calmini dowdunaɓe foof en mbiɓe kadi ɓe jarama yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere en calmini Mbouré Mbodj en calmini julde Mamadou Konté kono en calmini Aissata Yaya Seck en calmini Coumba Sidi en calmini musidɗo men Samba Sow to Barakeje a jarama alhaalima fof nde yetto kam sohna Hawa Konté ene haala Takko Hammadi Thiam en calmini ɗum Ummou Kebe en calmini ɗum Ramatullahi Niang en calmini ɗum Kadja Diogu en calmini ɗum Aïssa Diagne Aïssa Mbodj Hawa Idi Mbodj en calmini ɗum Fati Ndiaye ɗo efro ɗo dendi meɗen mi salminima no fewi Fati Diallo yo Allah yoɓe moƴƴere Amadou Fati Sarr mi salminima Bocara Konté toon to Downu mi salmini on Hawa Konnate Sorino mi salminima jinnaɗo men moƴƴo Salimata Pen Touré mi salminima calminali mon e nele mon jettima yo Allah yoɓon moƴƴere Oumou Ñalel mi salminima kono mi salmini jinnaɓe nene Aissata Kalidou mi salmini Baba Amadou Abou Sow mi salminiɓe kala en calmini Dieynaba Mignel Seydi Mbodj kisal Allah e ma kono en calmini Kumbel Sy gonɗo to Orlaya kono noon jeeɗo to Bosiyaɓe a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere a weltanama Mari Ba mi salminima ha to Horkoƴere en calmini mawɗo Moussa Koumé a jarama no fewi to Miro Muntaga Lam mi salminima to Sinthiou Dangɗe somi yejjitani Ifra Karfaso yettini neral ma a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere a weltanama no fewi on calminama bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe Salimata Bal mi salminima Seydi Diew Habi Kala mi salminima a jarama min nani lawol ngol aɗa yiiɗi yaade umra en ñaguima Allah yo Allah moƴƴin lawol ngol yo Allah yettinoye e jaam mbaɗa golle ɗe e jaam garta e jaam sa yeehi siftoro yimɓe foof
kono noon ciftora Khalid Abdoulaye Sy e Ceerno Abdoulaye Sarr sa jiiɗima yeeso Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ciftoraɓe ɗon inchallahu taala yo Allah moƴƴin lawol ngol yo Allah nawe e jaam artirma e jaam Allah renma barke annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum noon Seydi Sarr mi artira e ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle bandiraɓe jaafoɗon de vakkuluji ɗi jaafetaki ɗi ko hewrede ha ɓurti tan jarlo ɗon jaafoɗon oɗon ñaaga yafuya oɗon ñaaga yafuya kala mo jaabaka woto yiiru ko goɗɗum yo andu tan koko heewi oɗon jarlo oɗon jaafo ɗum noon Seydi Sarr siftini en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr. a jarama Seydi Sy Ceerno Khalid Abdoulaye Sy Allah yoɓe moƴƴere ɓe calminɗaɓe kala e dow inde mabɓe e dow inde hettiɓe kala en calmitima en mbi calminal ɗi pop yo won ɓuural wanjo e men ya rabbi ya rahman alhamdulillah kadi ɗo cakkitirɗaɗa ko ɗon nde tawno yimɓe hewɓe so waɗi neɗɗo goto message tan taw kadi neɗɗo goto o wona mo jooɗira mo jiimi téléphone makko ari fof mo jaabo o faye haajuji makko o arti nde o huɓɓi doneji kala messuji kessine ngara kiiɗine ɗon omo ronka wawde yiitude ni hay kiiɗi ɗi saka jabade kessi ɗi ɗum noon ko yaafuya tan kadi eɗen gandi kadi yimɓe ko faamoɓe inchallah saabu won yimɓe mbaɗa audio gayna tan mbiya hay sa jabaki tan min sa heeɗima tan yoni kam alhamdulillah kono kadi jaabere nde ne weeli alhamdulillah yo Allah ɓeydu nemo Ceerno Khalid Abdoulaye Sy gonɗo e lawol paaɗo umra juuroyade annabi o sallallahu alayhi wa sallam yo Allah newnu lawol nde tawno en ngala ko wona annabi sallallahu alayhi wa sallam kala dañƴo ene hattani yo tinnoya juuroyo annabi sallallahu alayhi wa sallam ko ganden ko kanko taguireɗen so wonano kanko hay goto feeñata yo aduna woni hen ko ni mbi ɗum noon mo jemirɗa ya juule mum sa juuli koye ma artata alhamdulillah ko ɗon calminten guiɗe men sehil men ɓineni men kadi korsuɗo men mo korsinɗen no feewi Ceerno Souleymane Daha Ka neɗɗo moƴƴo labdorido gando no feewi joom vision baɗɗo fayida kono kadi o neɗɗo jaajƴo min calminima min calmini galle ma foof min calmini ɓesgu ma min salmini jinnaɓe min duwima yo duusugo ɓooy ya rabbi ya rahmanu ane miñi ene mawni en pap min calmini Ceerno Amadou en calmini guiɗe ma sehil maɗa Moussa Thiam ko noonne kadi en calmini Ceerno Abdoulwahhabou Sall e dendagal ɓe gurduɗa ɓe gonduɗa ɓe jadata kala en calminiɓe en juurimama ɓe alhamdulillah en calmini Sarif Cheikh Oumar mo ganduɗa ko gando ko labɗoridu ko moƴƴo kono kadi ko jabanaɗo alhamdulillah e dow indema foof yo Allah reen suura hisna en jeehi ha to Dumgural Fa galle Ceerno Mouhamadoul Amin Ly kamɓe ɓesgu mum kala e dendagal almudago rewnogo ɗon ɗo galle Ceerno Mouhamadoul Amin Ly kala en nanni ɗum e salminandu en ñaguima duwaw sen gaari ha Dumgo noon en jettoto jinnaɓe men jatigue men tedduɓe jinnaɗo men Abda Kane Amadou Mbolo Umul Khayri Ly Khady Khadjata e sukaɓeɓe pop yo Allah reenon on calminama on juurama en jahat ha to galle Balde calminen ɓesgu mum kala duwonɗen ɗum taweteɗe hande to aljanna alhamdulillah Ceerno Khalid Abdoulaye Sy gonɗen koye annabi Nuhu yiɗi ɓiyum Kan'an jola e laana he wen peƴƴirde ɓilima hakkude mabɓe Ceerno Khalid bisimilla maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof kisal Allah e nden ko mum yo wonema a jarama no feewi a jarama mi weltanimama no feewi en jetti Allah gartirɗo en ɗo wawde addande en jewte men ɗo gownoɗen wadde ñande kala taw ko jewte annabaɓe men taw eɗen tolni hande e galle annabi Nuhu alayhi salam Allah baɗanɗo en ni o
en ceertata e yettude mo wiide mo o jaarama. yo Allah ɓeydu en ɓeyda julɓe fof o ɓeydira en moƴƴuɓe makko annabaɓe ɓennuɓe o taasa ene barkeji maɓɓe o hokka en rewindade pele maɓɓe ngam dañen ko dañete e maɓɓe ko. a jarama no feewi weltima sanne to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen Seydi Sarr, to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen ko ɓiyi ko Kana'an kanko annabi Nuhu ɗo yiɗi ɓiyi ko Kana'an jola e kaɗo laana, ɓiyi ko Kana'an sali jolde e laana he. o ñaaguimo yo jole laana he o sali, on wi ala ko ma yah to hayre ndeya, nden hayre ma renmo, nden hayre ma haɗmo yoolade. o heɓɓiti o wi on hayre wawa haddema yoolade, ko coynimi ko Allah hollimi ko Allah haalnimi ko ndeɗo hayre ala ko wawi e ɗum. nafatma tan ko so tawi aɗa yiɗi dadde ngara jola e kaɗo laana, kono sa jolani e kaɗo laana daɗgol ala naama ala no daɗirɗa gaga jolde e kaɗo laana. e on saaha noon o sali jolde e laana he, omo weddodira e babiraɗo o konguɗi tan toɓe kaldata ɓe gasnani ɗo tan ha wempe ƴere rondimo ɓili hakkude mabɓe kanko o yaade e wempe ƴere. alhamdulillah sa ɗiɗi dañde jaam tan a jaɓat Allah, jaɓa ko Allah waɗi, jaɓa ko Allah haali, ko ɗum ɗo tan neɗɗo dañirta jaam. so wona ɗum kay ko towɗa martaba fof, bamma ko woni ceerno ko fof walla bamma ko woni ganɗo ko fof, a wawa an bamma wawa yettade annabi, kono ɓiyum yoolima. wattu hakkille e hoore ma. neɗɗo ko golle mum tan. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. Seydi Sy, neɗɗo ko golle mum, Allah ko haala mum, neɗɗo foti yaade koye yamirore Allah. sa yahani e yamirore Allah ma ya e ko wona yamirore Allah, ko wona yamirore Allah ko tonguma ha tiiɗa, mi mbiyata a totta hoorema Allah tawa hoyi a weeji. ɓiɗɗo ɗofto konngol jinnaɗo ma gila ñawlude, gila tardude hewɓe hande nana nimsi. jinnamen no leli bamule kañumen nimsi, Allah lowtema ɓe haqqillaji ɓe pirti, ɓe tawi ɓe gonno koye majjere. woni hen ɓe Allah lowti hakkillaji ruttitade e jenale jinnaɓe men e duwnade jinnaɓe men. wonko ganduɗen ha heewi, wonɓe jokkodirɗen ha heewi, ene lori ne lepti, hayso ɓe nannama e fawru kanŋe ɓe jaltata ko zéro, saabu wonko ɓe mbanno jinnaɓe ha mantini. Allah noon so wiya ɗofto jinnaɓe ma, ko konngol Allah koko ɗoftere ɗoftoɓe. sa ɗoftakiɓe tan ma ɗofto ko wona konngol Allah, nannoymaɗa fotani nadde, heddo kadi yimɓe ne doga e Allah e mbiya Allah yaltinmo ɗo, ɓenne kadi so ndenaki cumora hen. saabu so tawi neɗɗo welsinima ha Allah sokki ɗum e banggue goɗɗo, an a wiya dara mbiya aɗa sokkiri ɗum toon, sa ko Allah sokkanma toon. yo Allah dandu en hen ceerno. alhamdulillah. en calmini guiɗe men, sehil men, denɗi men, ceerno Demba Huudu Taal, kamɓe sohnaɓe mum tedduɓe woni Fati Modi Dia, denɗam min calminima. Dieynaba Djiby Alpha, Seydi Dia min calminima. sohna Aminata Mamoudou Sow min nawtuma toon to Silla Worgo, wonɓe cufal ñebbe, yo Allah won ballo ɗo Ifra Karfaso ne weltoɗo no fewi. ceerno Haali Abdoullahi Sy, neɗɗo ko golle mum Kana'an yaadi e ndiyam, ko sunno e nder makko kanko oɗo hen ɓiɗɗo annabi Nuhu alayhi salam. Seydi Sarr, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. yo Allah reena, yo Allah hisne. en calmini musidɓe men fof
to mbawi wonde en calmini mawni men Hawwa Sy taweteɗo hande to Wodobere. Seydi Sara oɗo Kanaan ɓiɗɗo caliɗo jolde e laana bamum, kanko ko haala e makko ko wonde ko naafige o wonno. omo feññina ko jaɓɗo Allah, kono to nder makko to o mofti toon ko keeferagal. nden noon ilam ɗufan ari o feññini ko moftino e makko ko woni keeferagal ngal. kaɗo laana moftuɗo keeferagal hay sinno feññini ko gonɗinɗo Allah wawa jolde e laana he. moftuɗo naafigagal hay so feññini ko gonɗinɗo Allah wawa jolde e laana he. Allah waɗani ɗum ko gonɗinɗo Allah tan taw nawdani hen goɗɗum, ko on tan wawi jolde e laana he. eyyi haɗetake noon Allah subhanahu wa taala ene falto keefeero e gonɗinɗo Allah. kono ay oɗo Kanaan Seydi Sar o wiyama koye keeci baba Adama o yalti, ngol konngol ene jicci. ngol ɗo konngol ene jicci. konnguɗi kewɗi ngari hakkunde annabi Nuhu e oɗo ɓiɗɗo biyeteɗo Kanaan. wiyama ko annabi Nuhu jibinimo e keeci mum, kono wiyama ala ko joom suudu makko tan jibini oɗo suka gila o suwa taw resodir e on ɗon debbo, kanko annabi Nuhu. wiyama ko ɓiɗɗo annabi Nuhu, wiyama ala annabi Nuhu resti nene makko taw noon nene makko dañinomo ko adi. ɗum ɗo kadi haalama. wiyama ala oɗo ɓiɗɗo wona ɓiɗɗo laaɓɗo. waladatuhu zawjatuhu ala firashihi. wiyama oɗo ɓiɗɗo ko joom suudu mum annabi Nuhu o jibini ɗum e daɗɗude mum. ɗum kadi windama. ɗum waɗi ko heewi haalama e oɗo ɓiɗɗo, salare makko nde ene jogui lasli ko woni sababu. ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ko wawi wonde ko kala mboɗo andi kamen hamni no feewi. ndesa joom suudu maɗa gonɗon o ƴetta reedu tawa anda kadi reedu ndu wona an jeeyi. reedu ndu yaha dañi lebbi 9 o jibina inna taw wona an jeeyi. ɓiɗɗo mawna oɗon pelɓodira e galle a anda ɓiɗɗo anda. ceerno ala ko ɗum hamnade dey e dañde tan ɓiɗɗo gaga dewgal. yimɓe fof ne gandi o kam ko gaga dewgal tan, o noon koye nder dewgal, kono ko Allahu a'lam. ceerno Khalid Abdoulaye Sy ɗum tagui laaɓal ne moƴƴi. laaɓal ene moƴƴi, sikki sakka moƴƴani. hande dewle kewɗe ne gooti ɓuuri fusdeɗe ko sikki sakka, sikkitade so ari hakkude debbo e gorko, gorko watti sikkitade debbo walla debbo watti sikkitade gorko, boni. min ko kewi wiide ko tan ko ɓernde wotere jogui ko kooliɗo. kala ñen nattumi hoolade gasi ma hoolay kay kadi na hoolaki yo Allah won ballo, kono hoolare woni foof. neɗɗo yo hoolo gona kooliɗo mbasa wonde cunnotoɗo aɗa yurnikino, aɗa jeccikino, aɗa ufnikino, walla aɗa wittikino. ɗe gueɗe kala ko yidde loroyde hoore ma, saabu kala hen ko tinɗa ene wawi wardema walla ñawnuma walla gallinma walla bonna gurdam ma. kala woni yimɓe hannde ngol ko mbaɗi découragé gurdam men, ɓe ɗacciti ɓe mboɗi, ɓe naywini koye mabɓe, ɓe mbaɗi koye mabɓe leewi daneji koye, ɓe poññi koye mabɓe, ɓe purɗini koye mabɓe. ten taw ponno wonde yontaɓe tede ɗum ko ɓalli mabɓe namdino ɗum ko Allah wimoni kala yo toppito hoore mum. wonko kiñata ko tawata toon foof ko an hen, guila e téléphone en e hettikinade en e wittikinade en e ƴewde téléphone ngaji goɗɗi noddikino joom suuru mum walla joom galle mum. ɗe gueɗe kala ko wasi hoola sa hoolaki o yaha so gorko e debbo kala. en jahat ha toon to leydi Gambie, jeena to Bangueru, calmin ceerno Mouhamadoul Amin Ly
kono kadi jeen ha to saare Demba Wulli West calminen Bakary Aliou Dialalo Ba min notoma to UK ane galle ma e ɓesgu ma foof ceerno Ibrahima Ba ɗo saare Demba Wulli West e jaata ñamanari Fune Balde min calminima Hajja Rahmata Damba Hajja Damba min calminima ton to Espagne ane ɓesgu ma kala sohna Oumou Touré to Espagne ane ɓesgu ma kala min calminima kono kadi saare Gueɗa en calmini Mamadou Sané e mawnu men e miñu men kala ɗo saare Gueɗa ɗo hay goto hen ɗaccani saare Suuna en calmini dendagal saare Suunanaɓe kala en calmini Kanafe naɓe kala Alhaji Diallo min calminima dendagal bandiraɓe Gambi Wulli Hirnangue e Wulli Rewo kono kadi en calmini ceerno Mamadou Ceerno Ba ha toon to Franceville nawtemo to Gambi sohna Farmata Ceerno Ba min calminima ana joom galle ma e ɓesgu ma kala yo Allah reenon est ce que koni wayi kan an holko ɓuuri haalede e makko ceerno Khalid Abdoulaye Sy Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini Jambaro Thiam calmini jinnaɗo makko moƴƴo o mawni meɗen Maymouna Mbaye en calmini Souleymane Sow yo Allah yoɓɓe moƴƴere ko ni woni no wiya e oɗo Kanaan kono noon konguɗi ɗiɗi keewi kono Ibnu Abbas kam haalni en joom suudu annabi abadan joom suudu annabi goɗɗo yettota ko ɗum konguɗi noon kewɗi gari hen ene wawi wonde noon konguɗi ɗiɗi gadi ɗiɗi annabi Nuhu jibinimo walla ala hade makko resde debbo jibinɗo Kanaan o taw Kanaan joom suudu annabi Nuhu o taw dañi Kanaan ko adinde annabi Nuhu Allah ne wadda ɓe kono wawa wonde taw haɓe gondi eɓe gurdi e dewgal on heɓamo bangoɗo wawa wonde joom suudu annabi dañata ɗum alhamdulillahi rabbil alamina en kaali to haaldata e ɓiɗɗo oɗo tan wa haala baynahuma al mawju fa kana min al mughraqin wempejere ari tan lombi hakkude makko e baaba o tan o yooli kanko ko ɗon tan o yooli o natti yiyede ɗum waɗi sababu won konngol wiino mi yiino e tarikh o yaa o asi hayre hade ndiyam yettade hayre nde o naati to naati nder ɗo o woni toon omo taaro toon omo yaha toon dow wuro ko ɗum warimo ko noon ngol konngol gongaani warimo ko yooli to haaldanno e baabiraaɗo ɗo o yettoyaaki kisa hayre nde o yinno yettoyaade ndeni ala to yinno yaade to sa awi ila jabalin yasimuni min al may jabal oɗo mo haalanno o meeɗa yettade mo o yettaki mo o soynima hayre nde o wi paami ko nde e hayre mbete ndeɗo hayre nde nde wayi mawnude ni ende dandami e yoolade e oɗo e ɗamɗo ndiyam ngaro jam kono ay nden hayre o haaɗi yiidende ko to haalinde ɗo sibi o gasnani haaldude e baabiraɗo o taw wempejere mawde ari rondi momo yaadi e makko ko nden wempejere noon yoolimo kono kanko kay gariga qabla an yasila ila jabal o yoolima gila o yettaki hayre nde ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou nden ka kala nden ka Allah ɓuuri neɗɗo sa huuli Allah a totti hoore ma Allah ko Allah jogoto nden ka ma annabaɓe Allah ɓe ngalano garde koruji ɓe ngalano sarde kombaji ɓe ngalano kono wonno ko Allah wi mami reen on kono kadi wonno ɓerɗe ko jettiɗe Allah ko Allah renata mbaɗa e galle ma baafal blend mbaɗa e suudu ma baafal blend ɓornoɗa blende jogoɗa pistole mbaɗa sara leeso ma nanga garde corps waala e galle ma oya waala demal galle leloɗa jamma fof donka hoolani ɗon kaɗanade
waye nan to baafal surum uddaki demal galle mum uddaki nana werti matla mum ene leli ala sawru ala hay ungal ɗano haara ha weeta tene pourtant ne jogui temedde nayyi e beyi e baali alhamdulillah yettude Allah ɗum tagui noon neɗɗo yo wakkilo e Allah sa wakkilima e Allah ƴeewa ɗaɓɓude kadi duwaw ɗo Allah beele kadi moƴƴuɓe Allah nden ka ɓeydo e ma ko gonga bonɓe ɗe keewi yo Allah won ballo yo Allah reen ɗum ɗo foof no addi ɗum ko halkare ɗum ɗo fof addi waade dani henna ko wasde ɗoftade neɗɗo so sandulini tan gueɗe kewɗe keftata ɗum jeeyi sababu noon diine ne haaɗi en ɗannade eɗen lurodira e jinnaɓe men pina subaka tan kaɓɓa sac maɗa lurodira e bamma yumma tan pina mbiyami mi haaɓi yomi ɗanno pusa jaaha ɗum fof koye lundade sa ruttaki tuubɗa sa renaka toɓat walla goɗɗum yanayma yo Allah dandu enen ceerno Haali Abdoullahi Sy o yoolima gila o yettaki laana ka ɗon ɗo faadi to laana to annabi Nuhu e yimɓe mum ngabbe laana mumen ko Allah neldiɓe ɗon waɗi Seydou Sarr alhamdulillah mi salmitimama mi weltanimama no feewi to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ka mum won e maɗa en calmini dendagal dondunaɓe kono en calmini dendagal babaɓe naaɓe alhamdulillah Seydou Sarr caggal oɗo fuuru o yaltini ko annabi Nuhu en jii ko ɗum wonno maale kamɓe fof ɓe dogi ɓe payi to laana to e hoddira Allah e bawɗe mum Allah ɗalti asman o Allah udditi daɓuɗi asman o woni e tellinde baade ndiyam woni toɓo taw alda e duule ni wona duule no ƴogoy no gaddi ala Allah uddit asman o tan eɗen gandi toɓo ko duule gaddata ɗum kono ñane hen ala asman o udditi tan bangeji ɗi pap gudditi ndiyam ne jippo less kadi ɗon to asman o udditi ɗo Allah waɗi e leydi he cewle gite yitere fof ene yaltina ndiyam ɗum woni ndiyam ne immo dow asman ndiyam ne immo e nder leydi eɗi potta dow ɗum waɗi to Allah haalanta en e suratul qamar faltaqa alma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur faltaqa alma'u ala amrin qad qudir o wi ndiyam immi dow asman ndiyam immi e nder leydi ndiyameje ɗiɗi ɗe potti e yamirore Allah fodde no Allah hoddirirno Allahu akbar ɗo min dondi annabi Nuhu e laana ka ganduɗa ko jomirawa alluje e jomirawa pontoje Allahu akbar ndiyam ɗam noon ko ndiyam gimmiɗam dow e ndiyam gimmiɗam less foti ɗum woni sababu ɗam yaawi hewde ɗam heewi haɗam heewi aduna o fof ngon toɓo ko gorol men no toɓo dow e less fof fotta ni aduna o ko yawat hewde Allah andi toɓo dow ngo tan so tawi dartaki law Allah ala ko haali so tawi toɓo less yanti hen ɗum noon Seydou Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle Allahu akbar la ilaha illallah muhammad rasulullah eskey asman udditima toɓo ndiyam ne wanjo nati wonde toɓo ndiyam ne wanjo Allah fujiti cewle e leydi ndi ndiyam ne fucito ɗam ne wanjo ɗam ne yalta e leydi o ñalawma ko bonɗo annabi Nuhu e yimɓe mum e kalana
ɗakkiraka alluje leɗɗe feŋira pontoje ha tiiɗi teɗen gandi ɗam ndiyam no jipporto ni ɗam no ɓulita ni laana waddade e o ñalawma kono nde tawno ko nden ko Allah woni ka laana kawisaji mawɗini hen kawisaji mawɗini hen ceerno Khalil Abdoulaye Sy ko ɗo calminten jambareɓe noon wallahi jambareɓe banda men kala neɗɗo ɗanniɗo rewi lawol less soit o rewi ko Maroc o fayi Espagne soit o rewi koye ceene Libi ɗe o fayi Italie tinno kala ko waɗanma e doole makko duwonomo hayso wannanima haydara duwonomo ko ƴiƴam makko e fittanuma ko yeeyi ko maayide o yi ko yi ko a yiyani an feccere feccitande majjum goppen wiide neɗɗo nafata kaari ɗannima nana jogui neldata wallata inde mum bonne ko bakkar ɓolo woni hen ko bakkar ɓolo dañata hen neɗɗo kala ko itti waɗanma e doole mum duwonomo kala ko waɗananima e doole mum teddinmo no teddinirma ni calmodire moƴƴodire wallude nde yaltata koye neɗɗo o e weledemo kono sa yiɓe ɗannotoɓe ɓe ƴetta ɗi otoji eɗe ceene Agadez haɓe jetto Libi ɓe ƴetta ɗi samburi yeruji ɓe joola hen faade Italie en calmini Khalid Oumar De en calmini dendagal ɓe jokkodiɗen rewnoɓe eɗe laaɗe kala ceerno Oumar Samba Sy min calminima so jomin jeehi ha nder jiyata asmano ken hippe gueƴi he niɓɓiɗe kunus ben peƴƴe towɗe woni hen ne jaaha ha mbattiɗe gueloɗi ne doga e nder ndiyam ɗam woni hen ne jaaha ha mbattiɗe mamum en maaƴɓe ko ɓooyi woni hen jaaha ha ɓooya paɗɗo natta yiide haydara woni hen mbatta yiide jinneji ɓe mbatta yiide seyɗaneji pop aɓe jiiye ɗeɗo maaje nde batoji faabo ngara taw jomin kala paɗɗima ɓe ko ɗo maayata ɓe ko ɗo paabete nawe Italie ha nde ɗiftoyi kala o yaa ha watta liggade so neldanima walla rokkanima tikkana ɗum walla bonna inde mum walla gaybina ɗum dentoɗen banda men neɗɗo won foye liggu neɗɗo rokkata ɗum ko doole mum rokkata ɗum ko haqqille mum guitten yidde yowitade e yidde fawade nawrata en yeeso wonan dimako neɗɗo yo liggo neɗɗo ko itti doole mum rokkuma yettumo duwanomo alhamdulillah kono woto waɗe haqqille ma ñagunde walla mi jotto tan mboɗo rokke mboɗo wuura hen ala neɗɗo yo dillu sa yiɗi jogade diine celluɗo sa yiɗi jogade konngol cellugol sa yiɗi jogade ndimago sellugo sa yiɗi jogade diine celluɗo a liggoto ceerno Khalid Abdoulaye Sy ndiyam nana jippo ɗam nana ɓula o ñalawma hulɓinima hol ñalawma o sifa muɗum ha ɓuura labtinade mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr en calmini fedde Adama Aissé to Lo Havre hay goto mabɓe en goppani en calmini tarabnaɓe foof hay goto mabɓe en goppani Seydi Sarr ndiyam nene jippo ɗo ndiyam jippotoɗo e hoddira Allah e bawɗe muɗum aduna o foof niɓɓiɗi e on ɗon saaha jamma ɓurɗo niɓɓidde no wayata ni taw lampa ala aduna o yawtiɗo niɓɓidde awalamati duniya zulmatun shadida aduna o niɓɓiɗi niɓɓere sattude no feewi ha on saaha malikaji tikkere ɗi ganduɗa so Allah neliɗi ɗi gardata koye tikkere mawde ɗi goni e fiyodirde bibje majji to banggue nangue to ɗi goni e ƴettude bibje majji eɗe piya no diwri so tawi ene fija ene fiyodiri bibje mum ni ɗi payi banggue nangue ngue ɗi goni e wadde noon e on saaha asaman o e hoore mum woni e haalde asaman o e hoore mum woni e haalde
wi lawla alhaddu alladi haddahu llahu taala la gada almau ila al ardi sabia sinno fof wonano dottode nde Allah dottani ɗam ɗo ndiyam yoɗam ɗoɗam yamiraɗo ma ndiyam ɗam telloton ha yettoyo leydi jeeɗe ɓiiri Allah e majjam hewde e Allah e majjam hewde doole e Allah e majjam parde wadde yamirore Allah a tinta tan nde ndiyam ɗam fuɗɗoto yaltude nde neɗɗo ne yaha tan taw koye laawol o woni no yorini wi kon nde ndiyam ɗam fuɗɗoto yaltude nde tan o tinani kamɓe hefereɓe ɓe tan o tinta tan ha o yiya leydi ndi ena yaltina ndiyam o yiya to yaɓɓata ɗo tan no yorno no wi kon tan o yiya ene septa koyngal makko batti leppude ha ɓooya tan ndiyam ngabba e koyngal makko ene hawni no fewi oɗo ñalawma Seydi Sar neɗɗo ne yaha e leydi jordi tan ha koyngal ngal leppa seeɗa less hade makko wiide mo ƴeewa ha o anda ɗum ɗo ko woni taw teppere koyngal ngal kam muuti e ndiyam so tardi tan ndiyam ngabba faya koppi makko ko ni ɗum ɗo yiyama ñande hen Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalid ɗum ɗo fof addi ɗum ko salade Allah ɗum ɗo fof addi ɗum ko salade Allah e muñal annabi Nuhu muñal annabi Nuhu ɓe cali ko Allah annabi Nuhu kadi muñi e nelal Allah ngal muñal annabi Nuhu fiyede daasede weddede yennede ƴattede aybinede huɗede jasnede nuskinede e jokkude wiide kadi Allah yaafo ɓe sabu ɓe ganda koɓe mbaɗata ko fodde duuɓe kitali Allah jarrobiri ɗum annabi Nuhu omo ɓeydi jarribede e nelal Allah ɓeyane ɓeydi jarribede kefeeru mumen Allah wi annabam mami yoɓe gandira dani henna mami yoɓe gandira dani ka laana tan ka eɗam ndiyam ni ane yimɓe ma ɓe kalke ha laaɓa caggal muñal ma neɗɗo kala ko muñƴa kalde tooñeɗa muñƴa ko Allah yoftontoma ko Allah yoɓata ɗum tagui eɗen mbasi e galleji he goppe ñawdirde juuɗe men wiide kaari waɗi en wattu ala kaari waɗi kam en yofto ala ko mbiyata defante ko kaari mi salmini salmitaki mi salmittakomo kaari mi waɗimo audio jabaki mi wattamo audio kaari ko min sakkiti waɗɗum audio wattakimi audio haajam ala hen kaari naggam ko min yiiya ha tawi kaari aratayam accu kaari tooñi yomi yofto walla kaari wi kam hande somi yi kaari hande de o nana ko boni ɗum fof wata tawi Allah ne jaabo duwaw tooñaɗo ko Allah tan wawi ñawde kadi ko Allah tan wawi yemde ko o yoɓata tan beltoɗa are tarihaji kewɗi annabi men sallallah alih w sallam no waddanayi kuffaru makka en kono moosa tan deƴƴa Allah yoftonomo sa yiiɗi Allah yoftonoma Allah heedanma kala neɗɗo ko wanma e aduna moos ɓenna ayno moosirɗa ɓennuɗa ni oya ma o ñirɓino o tummino ranko yo ɓennu so wona jariɗamo jaafiɗamo en calmini sohna Zeynabou Daye Thimbo ko noonne kadi sohna Khadidiatou Daye Thimbo jinnaɓe mum sohna Habsa Kane ha to Kerma Sar min nawtumon ha to Wolum Nere en wonde Abou Simo Weltare TV en calmini sohna Dado Ɓan e sohna Suwadou Dia sohna Aissata Yaya Ly nonne kadi ceerno Sarif Abbali min nawtumon ha to Boyinaji ceerno Khalid Abdoullahi Sy eskey Allah rahmanu joom bawal ni ndiyam ɗam feeñiri e maɓɓe kamɓe hefre ɓe holko ɓe tini kamɓe hefre ɓe mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar mi ñaganimama Allah moƴƴere yo Allah reene yo Allah hisne yo Allah ɓamte yo Allah suure
amin ya rabbal alamin. aɗa hande e ɗeɗo gueɗe fof. Alhamdulillah, alhamdulillah. yo Allah hebbinima jaam. Amin ya rabbal alamin. Jaram. Si ko ni woni no ndiyam ɗam nde fuɗɗi arde noon ɓe jiiri kamɓe hefereɓe neɗɗo ne yaha tan ko gorko o tinta tan ha koyngal ngal leppa o ronka andude ndiɗo leppedi kam holto immoto haade makko darde taw ndiyam ngabbi haalannoɗen ko wonɓe e laana ɓe ɓen joli joni ko heddiɓe dow leydi ɓe nde puɗɗi yiide ndiyam ɗam ko ɗum gonɗen e haalde gorko yahat tan ne yaɓɓa e jordi kon walla ne yaɓɓa e kaaƴe tan ha ndiyam yalta taw ko less ummi aɗa andi ndiyam toɓo kam haɗata neɗɗo yaade haaju mum kono ndiyam ɓulo jaam e leydi debbo gonɗo e nder suudu o omo woni e nder suudu makko omo leeli ɗo leeliɗo tan e dow ko leeli ko so leeco so tekke so leɗɗe so e dow leydi to leeliɗo tan ha ɓula ndiyam kanko debbo o leeliɗo o tintamo leeli tan mo yiɗi foftade mo yiɗi ɗanade tan ha ndiyam ɓula less te kadi ko ɓuuri hawnade ndiyam ɗam ɗo ɗam fuɗata ɗo ɗam wonata ko e fasde elle barme pasnaɗo ha fasi doggiɗo e dow jeygol ne fasa. Allahu akbar. Seydi Sarr la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. ɗo ɗam fasarɗo sa fawi hen barme tan barme o ene wawi ɓendude Allahu akbar. ko ni woni no ndiyam ɓulirta e dendagal leydi aduna o e on ɗon saaha caggal annabi nuhu e gonɗinɓe ɗum joloyi e kaɗo laana ko ni ndiyam fuɗirta e dendagal bangeji leydi ndi ene yalta ko ni saliɓe Allah ɓe puɗɗiri yiirude ko annabi nuhu wonno e haalandeɓe eɓe mbiya ko fenani e oɗo saaha ɓe puɗɗi yiirude ni guite mabɓe nda joni waylotako changeotako hankkadin ko ni tan wonirta bone koko ari tan koko yettotoɓe ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. Est ce que Allah rahmanu a leelima e suudu ma a waɗi cuurayi ha wayno jaam aɗa fotti suddare ma aɗa leeli aɗa fuɗɗi ɗanje ɗoygol belgol asman toɓa suudu ma siya leeso ma leppa suudu ma leppa no cuurayi ma bonnirta ni no baldi ma bonnirta ni no kaɓirta ni no nangata siwoji aɗa sakkira mbatta soppinade ha weeta ni kiɓa o mo suudu woni ɓulde anda to jogori faade tede ndiyam ne fasa ko woni banɗa mo hulani Allah toñi ndiyam no fasirta ni ɗe lebte natti kono ƴeewen enen hande ɓerɗe meɗen no fasirta ni de est ce que ala ko mbaɗɗen neɗɗo kala ko heftima micco seeɗa beele min ala ko mbanmi ɓernde ne fasa tan min holmo mbanmi holmo kammi holmo tikkodirmi holko saabi ñande fof ɓerdam fasat tan ɓerdam fasat tan ko mboɗo haaɓi tan ko mboɗo tikki tan ko mboɗo ñirɓini tan mboɗo tiri yeeso tan dande ne teddi tan ceerno est ce que holko saabi ɓernde ne fasa holko saabi stress pourquoi beele ala ko mbaɗɗa nde pinɗa fof tan ma tikka ñande hen kala ma nanggodireɗa sa dukani ha ɓerde ma sukkiti a weltotako sa fiyani sukaɓe ha beltiɗa a weltotako ƴewta hoorema yo Allah reen en suura en hisna en calmini sokhna Houleye Thiam denɗi meɗen yiiɗe ñebbe no feewi min calmini joom galle ma ɓesgu ma e dow inde ma en calmini dendagal Yasine lakkanaɓe kala alhamdulillah ceerno Haali Abdoullahi Sy yimɓe noddama e moƴƴere nottaki ko bone arata heddone cakka peeje ceerno Haalide bisimilla ko jokki en
mi salmitimama Seydi Sarr mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama jaam no wayi fof ɓuuri bone laabi temedere hay so heewani bone famdata bone famdata e hoddiro Allah ɓe jiiridani dendagal banggueji leydi ndi ala foof ɗo jahata ha mbasa yiide leydi ndi ene ɓuula ndiyam ene yalta nden noon dendagal wuuro mabɓe ngo ɓe jii ndiyam ne yalta hen e on ɗon saaha laamiɗo wuuro ngo e on ɗon saaha o wiyete ko Suuride ko noon o wiyete joni noon Suuride oɗo ko o nani gulali dendagal lamorgo makko ne wulla o ronki famɗi ɗiɗo gulali to ɓe gullata ɗo tan kanko no yi less makko ene setta ndiyam o waɗɗi kanko e ɓurɓe teddude e konu makko ɓurɓe ɓattademo o waɗɗini ɓe jeehi ɓe ngabboyi e dow hayre towde ha o yiya holko kewi e leydi makko he o yeehi noon omo yaha omo yiya ndiyam ne yalta omo juuwa e ndiyam omo miijo ɗamɗo ndiyam kanko woni o tinani pucci makko ne dari tan ndiyam ne sepsette ndiyam ne yalta ha ndiyam fuɗɗima ngabbude e koyɗe pucci mabɓe ɗum hawimo no feewi ɗum noon mboɗa andi Seydi Sarr ɗo ɗiɗo pucci ɗo ko ɗo kamne tan yewtere nde so hawre welede Allahu lamɗo jaɓi Allah hokken artude janggo inchallahu taala jokken yewtere men Allah jaɓi inchallahu rabbi inchallah en calmini dendagal julɗo ɗo woni en ñaganima julɓe ɓe foof moƴƴere yo Allah ren julɓe yo Allah suur julɓe yo Allah hokku julɓe sagoji mumen yo Allah wonan en wonda e men yo Allah humto haajuji foof amina ya kala julɗo ɗo wawi wonde mo jogui haaju omo andi hen yo Allah humtanmo haaju amina ya rabbal alamin kala julɗo to wawi wonde aduna foof somo jogui haaju omo andi hen yo Allah humtanmo haaju amina ya rabbal alamin kala julɗo to wawi wonde aduna he foof omo jogui metti yo Allah ittanmo metti makko amina ya rabbal alamin yo Allah hebbin yurmede e mayɓe men amina yo Allah hebbine mabɓe yurmede yo Allah hebbine mabɓe yurmede amina ya rabbal alamin enen wurɓe ɓe yo Allah heddine l'islam he yo Allah heddine oɗo l'islam yo Allah hokku waɗen jaɓɓe Allah jaɓanɓe Allah yo Allah sellin dendagal rafiji men kala gonɗuɗo rafi mo andi hen yo Allah sellin julɗo foof ɗo woni omo wonde musallaji rafi yo Allah ittanmo yo Allah ittu ha laaɓa yo Allah addu kawral e galleji he amina ya rabbal alamin kala ɗo yimɓe goni ene gondi gondigal ngal no wayi foof ko ɓiɗɗo e jinnaɗo ko sehi musidɗo e musidɗo mum cuddiɗo e joom galle mum ko wawi wonde fof eno ngal sifori foof yo Allah wat ɗon kawral ɗum tan de woni nafoore amina yo Allah wat kawral e galleji he amina yo Allah wat kawral e galleji he yo Allah wat kawral e galleji he yo Allah wat kawral e galleji he amina yo Allah riwan en cheytane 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 amina ya oɗon jarno oɗon jaafo yo Allah hokken hawde janggo inchallah Seydi Sarr ɗaccuma ha Allah hokken hawde janggo so hawre welede Allah a jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh otolentu gasata kalfo moroka bural kole sabure borodo minne ala e annabi mo alla juno sawana yasin borodo minne ala e annabi mo alla juno sawana yasin borodo minne
lifamonji data Allahyidama ganyamu ganyida Kobodowinde lifamonji data Allahyidama ganyamu ganyida Kobodowinde Nabani dokamu asno yademo sana Muhammadu Waradaminde Nabani dokamu asno yademo sana Muhammadu Waradaminde Allah indini demo aha inde gidamu dum Waradaminde Allah a jarama ceerno haali abdoullahi sy yalaɓe moƴƴere ko dowiɗa ko kala en mbi amina ya rabbal bayti amina ya rabbal alamina yo allah wanji ɗum e meɗen wona nafoore meɗen wona ɓuural men wona daɗal men wona faabu meɗen ya rabbal alamina musidɓe tedduɓe ko ɗo min kaddata e moɗon so haji allah rahmanu ha janggo inchallah wonno e haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar gorko moon dulmaji ene bismiɗo hen guiɗo moom sehil mo ɓinede mum ceerno haali abdoullahi simo soringo dande welde nde ceerno ousmane ly gorko mo dumga boose to karallagal to ko musidɗo men saydou abouba gorko mo luttaybo gorgol ketki malaki jaam yo jaam allah ñalane musidɗo tedduɗe ko tagɗo kala kala juulen masabama woodi inde holfamo jiɗata allah yidama gañamo gañiɗa ko goɗɗo holfamo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa wasalam holfamo jiɗata Allah yidama gañamo